نعم الذي وحرمت عليكم حرمنا مؤمن قد المحصنات نعم روب بنغان دا فرسا بي تشوا سيرت رس ديبو مرسا وسيرا بن حرب ايوه امادو من النساء تو بنغ روب نعم رس روب بنغان دا ولا سيرا بي بيد انا حرم ايوه فاهم نعم الا ما ملكت aymanukum naam ko wana ko jeydum nyaame mon ko wayno horbe mon iyo horbe be ganda ko dahabe naam so tawi ahdahi kordo addama e ma fala ko wadu hunna en dagani on jaabordo in kana lahunna azwajun fi daril harbi naam ay sebe jigi worbe to darul harbi baada istibra isa la fini mamdo en dagi jaaba faami naam allabi kara kitaballahi ando win ma ko harbi dasado besdurum yaro wara kordo de so tawi jona yihido ayna ballado addahi naam a addido taw ko rewbe resanobe addido en do wure he tawi ala sinimaame be ha andama do bana de naam ko dayaani do sel da to fi ma min sayaabi be sel naam min sel yaabde be kam kitab allah dum don ko bindade anande allah alayhi wa mon yani ko farilla e modon o hilla lakum naam on dangana ma sehda on dangana ma mawara ako woni caggal zalikum dum modon andi tukkude hanke woni nyamuda kurrimat alaykum ummahatukum tukkude ton ha do naam aywa ko ene harbi tat joni non ko wana dum ko non tukkude hurrimat fe do ko o wana dum ko on dangana ma pamadu naam won wuhi lalakum naam on dangana ma mawara ako woni caggal zalikum dum mon allah dangani on am tabtahude dabbato aywa e rewbe he dabbirombe bi am walikum jawdede mon tengeji muhsinina taw ko resdirbe ghayra musafihina anani de taw kadi be wana jirondirobe kataw wana jinundirte warasa rasde wana jinundirte famastamta'atum kala ko ndakhmisdon na kala ko ndakhmisdon min bihi emum kala ko ndokodon be min hunna e mak on jaabi bo ndesibe on jaa ndakhmi mambe kala e mak famastamta'atum bihi kala ko ndakhmisdon mudum min hunna e mabbe fa'atu hunna fatebe ujura hunna jobdiji mabbe woni tengeji mabbe farida tan don ko farilla wala juraha alaykum bakkal ala e mon non fi ma sarada tum kala ko mere durdon bi e mum min baad al farida tiagal masalan anani de rubutina naam so rubutina wada ma gasi kala ko hakani ko kalda e depo ene sel rubutina no yotim so rubutina timmi so wima ya abdu million ngara hakkuna modon so wima kadi ko wima fo kadi ene sel so wima masin nyoto so wima auto so wima biye mak kala tiagal rubutina re benni kala ko yen yen allawi dum don anamin ba'dal farida wa inna allaha la amda allah ara o serani aliman ko gandu taguma ko hakiman nyenyul wa man lam yastadi minkum kalaiman muhattanani dawlan anani de bangge to bangge ngalu naam ala ngalu al yankiha ko resirta al muhsarati rewbe rimbe al mu'minati taw julbe ala ngalu ko ene resira debbo juldo debbo dimo ala ngum ngalu naam allahi famim ma malakat aymanukum koko jeydum nyaame mon desedu deson horbe min fatayatikum anani sagasabe mon al mu'minati rewbe julbe wallahu allah non bi imanikum a'lamu li andi bi imanikum kuma andi limanagal modon wadde faktafu bi zahirihi kenyitede anani ko feñi heko wakkalu sara'ira ilayhi ko woni der ko bade juude allah fa innahu al-alim allah woni gandudo bi tafsirha ko se anani saburu ba amatun tafadalu al-hurra fi anani kebi kordo kanyum buri dimo wana wadde hore nef rande debbo dimo kordo naay so tawi aron ki dal je ngalu ka ala resira debbo dimo juldo yow kordo jul ndesa sa jibini non halfe sa jibini halfe ada kordo kalba ndesa sa jibini halfe ma halfa ka wana kordo e qamat allawi ba'dukum min ba'din yoga mon e yoga antum wa hunna sawa'un fi din wana wadde onon ribbe be e kambe hobe be fuf kono foto bangi dine kon goto wadde fala tastankifu min nikahin or ne feres de naam fanki wa hunna de sebe kambe be do horbe bi izni e yemirore ahlihinna wala ahlihinna naam yemirore adani dey
waliya be mabbe woni halifaabe mabbe ko aatu hunna tottebe kambe segere horbe be ko juura hunna tengeji mabbe bil ma'ruf no mujjiri tawa ustari tawa kadi juutani muhsanatin tawa kambe horbe be ebe churi ebe churi ghayra musafihatin be wana jinol tawa be churi be wana jinol wala muttakhidat ba number alhamdulillah barakal wadati taw wala jogitibe naam akhdanin tehilabe be be jindata bangi sirr allahi fa ila uhsinna satayiban lisa naam fa in atayna sabe ngaddo yidu fahishatin bonande naam allahi fa alayhin ene wadibe kambe horbe be misfu kacherema alal muhsanat ko waddi rewbe ribbe be ayyo rimbe rewbe bombi wana en jangina bombi dimo so jini ko fiete kemi dere de fardo non hayso resa ko fecce wadde do fota minal azabi ta bangi hitte minal azabi ta bangi hitte e payajlidna 50 e piye chapande jeybogol wa yagharibna nisfa sanatin ay wa masal be tumbine fodde fecce hitade wa yuqasu alayhin al abid rewbe be warbe be non hay warbe mabbe ko hen isete aha maccu e warbe be ben ko non tan zalika rasde kor taw ala tege sa ala tege rasde kor dum don liman khasiyal anata wodani ko kuldo jina sa andi sa resani a jina de sa kor wala gandudo sa resani koddo jinata or so dani tege dimu yo jor wurte kor kasa do woni kor karane mayfo min ko gamon wa antasbiru satabi un munira ga rawa rasde horbe be son basi rasde horbe be khairul lakum bul majandan de wonno sarisi kordo bi wonta ko jiyar so bi wonti jiyar non ene musi se fa seres de kordo bul moddut wallahu la ilaha illa ghafur wa jafato rahim jinnaka yuridullahu allah kay muy wali yubayyin lakum khawfina min shariyati dinam e maslahaji alhali wa yahdiyakum wa fi'lakum sunan allahi allazina nabiy min qablikum ajna wa dawalan dawah wa yatuba alaykum allah jabara on tuba yaddu kum an ma'siyati na'am ana de ursuna on ga gokol makko allati kuntu aliha gol gonno don e muru allah jabana on tubu be faatal oftade wallahu allah ma alimun kan ko woni gandudo on hakimun nyenyu de golde mo wallahu lam allah yuri na'am ko allah umul ko an yatuba alaykum de o jabanta on tubu buya o yuridul ladina mu'minun non yattabi hoda be enene wa ash-shahawati tu yohol yahudi ko be an-nasara en ke majusi en ko be sunnati en e fere be wadobe parti be ko be don muy ko antamilu de oñoto don maylan oñagol aziman mangol be jidi ko yon oño ga gonga badan ko harmi bele bayon no be bayni yuridullahu allah kay muy an yukhaffifa ko no hoy finanta ankum ga modon allah muy ko newnante on nya waji sharia bo xuri gal insanu neddo non tagama dhifan ko lor la yasdu an nisa'i wa shahawat neddo tagama o wawa mun je garew o wawa mun je gatu yoji ya ayyuhal ladina amanu ehe modon gongin be allah la taqulu amwalakum ranyamundire jawdele mon bainakum hakunu bil badin min harmiri ranyamundire jawdele mon harmiri afere ta asu anani de e wa tiryaga funti an nyamirto ta bangiri baye tetude dum do fo en harmi allah rabbal illa an takuna sawana non hatawi jawdili nyamgul gol yani tijaratun ko yura an taradin minkum taw ko wiryaga ala wala mo wala adi tewdere ala wala kanko jeyo masidi adi masidi bo tuti ala wala aha nga ka mandilade asodi kara do wana wana fa war illa an takuna sawana non lato anani de taw nyamgol jawdigol lati tijaratun ko yura dum non kam an taradin ga welendiral minkum mo don ala wala mo wala dum kam wona degi nyamandiral wala taqtulu anfusakum rabbare tali mon burti kabi ma yuaddi ila hilakiha sabu waddi sinade ko ene yettinma tewde halfude fitanuma ayyan kara fi dunya wal akhirah wadde ko harmi bare da aduna wala bala ko harmi ma ya na rajego wala bade du
andi sa tetti jawdi ñanande ada way waré sa wujji jawdi ñanande ada way waré sa jamke mu jawdi ñanande sa tay awodi daboto ay leede da wadi triaga ay bi million ngaji temedere wala temedi di million joom yaani haajum sa ari way pelli def dum wala taqulu anfusakum ra bare fitar yettu di fitadu wursum gëna war inna allaha la ilaha illa kan walatim bikum man rahiman ko joomo tono sabu hadde dum o haaji on dum wa man yafa'al zalika kalamu golli ko hada udwan e yawti ko degi fewde ko harbi ko hulman e tonje asawfa nusliji allah yi manen nanu asawfa nusliji mamin nanu naran jeybul usumato wa kana zalika latimudum ala allah allah yasiran nenewi en tadi tadi bu so tawi on goddisima kaba'ira mawlimatun hauna anhu qaldur gamudo ko wayno anane de ko ganda ene adda e ma halkade ay kalqati wazira wayna warde hore wala jina en wala wujjude en ha hebi temedde jeedidi ala anani Allah wi so on goppi de do bakkatuji mawdi nu kaffira ankum min kafrana sayyi'atikum banandeje modon kono do xelkum min nanno ay wa anani de mudo khalan natir de kariman de ganduda ko tedduno hon aljanna wala tatamannaw hoto ngode de ma faddala Allah bihi fa Allah burni e mudum ba'dakum yogaman ay ila ala ba'dina yog so tawi won ko Allah rokki god fakkanima oto watte hen hakille ma to watte hen gide ma sa watte hen hakille ma tan gonta gasi woy sa yo ko kaalin daniro dum den dum wala dum non ko has dagal arta balli horo badena tamanni o wi sababu ay o jippar ko ummu salamata kam ko jom suudu nelad Allah o wi hanino kawruha min ar-rijal hanino taw ko koy wardo o jeya wa zalika wal sababu wi de wonon non li anna Allah sabu Allah faddala ar-rijal Allah burni warbe ala nisa e dawrabe bi umuri wona gede de Allah burni gorko e dow debbo o wi minha ene gede de Allah burni debbo e gorko e dow debbo al jihad debbo farla kay mum tellodi jihad wal jumu'atu debbo farla kay mum julede juma o ziyada su fil miras debbo kadi gorko kadi mudi debbo miras to bangen do do gairi zarif wa tamanni sa anda ko wese tamanni at ta'allubu bi husuli amrin fil mustaqbal ko yitte yo Allah rakam dum do ey jomo ya rokam ko wese tamanni ci data la ko talaqufu ko hunde bennude tunuda أهبأي نعم هدوء أمر في الماضي فإنت ألق بانتقال ما لغيره له أو لغيره مع زواله أنه فهو حسد مذموم obis taw hakilla ma woni ko ganduda ko goddo jogino yo iwi e juude makko arte juude makko walla ala ko goddo o jogino ko yo iwi e juude makko hayso artane juude ma yo iwi juude makko faara goddo boto wona makko tan dum ko hasata ka dum ala ka barke dum ma ka barke dum woni non Allah wi am yahsuduna an-nasa ala ma ataahum Allah min fadli odon kasi do yibbe ko Allah rokki dum en ko fi zalika ko dum don qala ibnu hanbal ahmad ibn hanbal ko mo yima dum o wi ala kulli man batali hasidan atadri ala man asasa al-arab ko wi an bal bal hasidun adan mo bonda net ko ala jawab mun ko ala men ganda asasa ala Allah fi firihi bonda net ko Allah e golle mu Allah itti huude hokki goddo biira way sayo bonda net ko Allah ka annaka lam tardani ma wa hab illi awela ko Allah rokkibi ko fakara jazaa'uka o wi buyi wonde jogdima an kanduda ko an khassani ko Allah hertinami e ko rokkibi ko wasadda alayka darigal qadad Allah udde ma dendangal laabi dakale fu mbasa dan Allah rokkibi ko rokkibi ko an kettuna basal won hasi daga o wi wa inta allaga bi misli ma baga bi misli ma li ghayrihi ma baga inimatihi fa in kana taqwa aw asalahan wa in faqa malin fil khair fa huwa mandub so tawino wonko alla rokki hafal al hafal dani reni qur'an anne mbi ay alla way minni reni qur'an taw hafal kay yo heddo te qur'an mum kare min yo al rakam on do walla ala hafal dañi millionaji min yo al rakam millionaji wala al rukki hafal ni taw millionaji ne keddo juude hafal walla hafal huli Allah min yo Allah wadam no wadi hafal min bodo huli Allah walla hafal ko mojjo yo Allah wadam mojjo no wadi hafal ni walla hafal jogi jawdi ko moddo welede Allah min yo al rakam jawdi bodo wara welede Allah dum don o wi man dubon dum ne yida dum mojjo dum rek dum kay basi Allah fa ni sey ko dum ene mojji ha may
way ko ngol ne la sallallahu alaihi wasallam o bi la hasara illa fi zain o yi azzaga so tawi ada wad oto waddum so wana e geri didi rajulun ataahu allah ma lam fasallu ala halakati fil khair na'am o yi gorko allah rokkama jawdi Allah wurtamo e halkude jawdi ndi e mokkere ayyo wa rajulun gorko na'am ataahu allah al hikmata Allah rakkamo gandal fa huwa yaqdi biha o ma nyaabira gandangal wa ya'lamuha wa yu'allimuha an-nasa ayyo o jangina dum yimbe be an biya e Allah hokkedu na'am wa amma in kaalata manil mala li mujarrad al ghina fa huwa ja'izun so tawi non wana pour yo dañ e ko mokkere tay ko jidda ko ya dañ an gandu non ho dañiri ni dum tamene degi kam parce que la dum ala kono yo Allah ite jul bako dum Allah wi lir rijali na ene wodani worbe nasibun gadal min maktasabu ko be paggiti to bange majjere e jihati walin nisa'i ene wodani rewbe ne min maktasabna kala ko paggiti to bange dewal Allah kanyum ene ma ndokke du a timma ay goto e woppetak ay goto e fof kala ko wadde majjere ma yobe ha timma fami bima fil hadith rasul sallallahu alayhi wa sallam uwi na'am لو امرت احدا ان يسجد لاحد الا امرت المراه ان تسجد لزوجها ستوي مي يمير نوما نعم يومي يمير نيدو يو سجدن نيدو مامي يميرن ديبو يو سجدن كركو وفي الحديث اذا بات الرجل غضبان على زوجته نعم ستوي غوركو والي جام ها ويتي ان تيكاني جام سودو موم نعم باتت الملائكه تلعنها الى الصباح malaikaaje mbalado hudde debbo o ha Allah findina suba so gorko waali tikande debbo mum e jamma ha weti malaikaaje mbala hudde ma kanko debbo ha weta tene moddi was'alullah allawi hoto kaatido de nyaagode Allah tan min fadlihi e budal mum kala ko kato jiddo nyaagode Allah rokko on ma so monde haade de inna allah allah kay kana sayrani bi kulli shay'in kala huwa aliman ko gandu wali kullin ene wodani gorko ene wodani debbo goto hen fooji alna min badani mawali ya gedal mimma tarakal walidani ko woppi dum yumma e baba wal aqrabuna e bandirabe gofum ene jogi hen gedal to bangal don walladina e ben be nanduda aqadat aymanukum ene fibondiri nyaame modon onon julbe be e mumen odon fibondiri ko wayna madina nabe de makkanabe be peritay madina be ngado ndiri goto mabbe fu aadu ndiri e goddo on somi mayi adaronami madina najo wi non makkanaajo makkanaajo somi mayi min adaronami madina najo wi gallam en peccat jawdam en tefsat en ngado ndiri Allah wi joni fa atuhum tottebe nasibahum gadal mabbe to bange miras holdum woni sudus tottebe sudus dum do jogi inna allaha lamda allah no na'am kana sayrani ala kulli shay'in kalahu yuhuna sahidan ko jelliti do hen ko min ho halukum alhalimun allah jelliti hen na'am allah wi be don don he mun ko sudus be gado dir don o don pibondire mu men goto he fo e so goddo on mayi da don dum tawon jidani allah wi ko sudus be totte se dum non ko ayatul mirat hada tellare de mirat telli ha ngad allah wi ala ko jidi tan don do mo jidani ron do tak woni ulul arhami ba'dhum awla bi الرجال ورقن قوامون دكام سمبيجي على النساء e dow rewbe de Allah de en rokki gorko e dow debbo sembe wiyede gorko e debbo podi kay dum waawa wonde e aduna wonta won haatar nga daro kal u fo feni Allah fenni dum feni Allah fenni yum mum biido debbo e gorko podi feni Allah fenni yum mum ko woni sababu ay o jippade na gorko ne wiya sa'd ibn rabi'a ko ahadu nuqaba al ansar ko goto e delegueji madina na nasazat zawjatuhu jom suudu makko suutinoma wasmuha inde debbo o habibatu bintu zaidin ko ni debbo o wiyete debbo makko suuti falaqtamaha o fiidum hello dok yehi halto noy bamum fan dalaga biha abuha bam mako yade mako ila nabiyyi sallallahu alayhi wa sallam na'am babira do yade mako to nelado allah na'am
wa qala lahu babirad o wimo o de kad ladama karimati na ena wayna o fi e wa jom biyam o na o fi biyam o fa qala annabi na nela do wili tattasmi zawjiha jade o yofto yo hellongo e o yofto yo e yo kanko o do sa'd ibn rabi na yade makko fa zahabat ma abiha na o yade jom galle ba makko hawayti sa'd ibn rabi'a furu fi dum hello na'am fa qala lahu alayhi salatu wassalam na'am nelado allah hawre wahyu tellima allah wi nelado wodi mo nel wi biye yo ngart na'am be ngart ci u inna jibril atani jibril ara aw qara al ayata o jangi ayo ar-rijalu qawwamuna lan nisa'i bima fadallahu ba'dahum ala ba'd thumma qala aradna amran na'am o wi minende min jidino wadde al hali wa arada allah amran allah kadi yidi wadde al hali na'am wa ma aradahu allah khayrun fa allah muy ko ko dum woni ko mo ay wadde allah non wi ala joftago ala ko do gorko e deb ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisaa'i allah de wi worbe de ndokkama sembeji e dow rew aha hol ko woni sabab bima faddala allah ba'dahum 'ala ba'd abu ko allah burni yoga mabbe e dow yoga aha andi allah burni mo gorko e dow debbo to bangé gandal Allah burni gorko e dow debbo to bangé hakkille Allah burni gorko e dow debbo to bangé ko wiyete wilaya to bangé masala ani de kubal en kadi wonata Allah burni gorko e dow debbo to bangé almagal e ko wada do wa ghayru zalik bo bima an fagu e sabbo ko kambe worbe be kebe nafgi rewbe be min am walibe jawdele mabbe wana an resare debbo ada wala depasse ada wala dum depasse ada resare ada wala ada nyemina ada yarna ada holna ada holtina i ada wada tengi i on so tawi on on podi kay du hawnoto ha allawi fasalihatu mujjube rewbe be non ben daadi taatun ko dofti be worbu ben ben bise mujjube sanani debbo moj ko dofti do gorko hafizatun lil ghaib na renanobe worbu men e birnal deena farjiji mu men e ko wanaatu na bima hafizallahu ko allah reni reni be haysu awsa alayhin al azwaj na ko warbe mabbe basi yibe ko be golla ko wallati na je rewbe non na takhafuna andi en jangi en bi debbo kam e gorko foto sa ha bad wa alam anna ba'd ar-rijali afdalu min jinsi an-nisaa'i na'am wana warbe kam buri warburi rewbe fof firtata non anna ba'd afraad an-nisaa'i afdalu min ba'd afraad ar-rijali firtata no wana rewbe kadi buri kadi wana warbe ko wayno maryama bintu imran en fatimatu zahraa en khadijatu bintu khuwaylid en aisatu bintu mahla abi bakr en be do wana warbe kam kambe buri dum ba burde warbe fo non kono warbe kam buri dennaanga rewbe wana rewbe non won hebbe bo buri wala warbe kam be do rewbe burdude allawi wallati be rewbe ta khafuna be ganduda odon kulinu suza hunna chuto gol mumen a fami ko do debbo yidi tan ko wada ko biida dum suto dum darta o wanma chokka bele wada ko badda dum dañana yaari en yidi yaati hol dum o fennini maleji mum sa halde makko o notata sa noddimo o notata sa halde makko o jabata sa wi mo wada nam dum o wadata sa wi mo jodo o jotta ko do wela o yahata ko do wela o artata an kan do yidi ko badda won ko ji an ka miskino allah o yi faraysa naaje wala amrik naaje o mo yidi badda fadde fere diwdude beto mo yahato allawi so on jigar rewbe na fa'izuhun nambajo debbe na kulbinebe ko allawi he so tawi o jabaa na wahajuhun kido debbe ta fil madaji'i to bangelel so on jodiima e diwa na on lelodiima an tello leyti so tellima an ngabbu na so halde ma hoto jabo ma annen deya so salima aron kiyo naf awaji ma aron kiyo naf biyamo wotte hul allah rento lette allah gorko e jogi hakke debbo de gandade dum do majjali de ko batta ko majjali de ankade kala na saron ki aron ki wadribu hun hankanti piye na pigal ngal helata iye non ay bintangur anani
o wi anna al hijrata wa darba la yasughu fi'luhuma illa idha tahaqqaqa an-nusuz o wi fiide de e woppude lelne de dagotta ko gorko waddi dum so wana kabugina o do hantande gonko dum da ta a faa ko yuradu na fi darbi zannul ifadat sa tawi sayanani arfiya ko sa fi tawal arsikere nafa wa amma al wa'du kam fala yustaradu fihi taqugu nusuz o wi kam bazu kam sa sa fo waade matan o do hayso o hayso suutay aha o kam hayso suutay na faa fa in ada ana kum so tawi on baaji mama be doftima on na fala tabghu hor mabbe alayhi ni'mat sabira allah al fiwde fidam sa waaji mo jabi hande ne hor wiita da fi mo e mer yidde fiide mo tan hor waddu ha oto waddu anani fal madlub anani de allah wi ndentu de onon ne so tawi on toji be hada allah leftu do fal madlubu an tastawsu bihinna khayran tabba ko yon basiyo be ko moddi fi ma fil hadisi istawsu bin nisa'i khayran elan allah wi basiyo de rewbe ko moddi fa innal mar'ata khuliqat min dal'i de wonno ko debbo ay wattaga ko wirnga wirngo gorko wayna a'waja ma fi dal'i a'lahu buri wonyaade e wirngo fof ko jiye godde dow de buri wonyaade e wirngo fof ko jiye godde dow de ko hen non debbo taga ala sago onyo wadde wasiyomo dum addal debbo onyaade ha sa yi debbo no onyi tan kudu fa in zahabat bi taqimuhu na'am o yi fa in zahabat taqimuhu ka arani fa tabi ayyi taqimuhu kasaratu o wi sa wi ada bucca hela na'am wa in taraktahu lam yazal a'waj sa wopi kadi sera ta kadi ko woni ta sa wi ada bucca hela e sa wopi kadi tan be do onyaade wadde fastawsu bin nisa'i khayran masede rewbe ko mo basede be ko mo jita afami inna allaha na lamda allah kana sayrani aliyan na'am ko to kabiran mawdu wa in khiftum so an gandi na'am so an gandi shiga ga lural bainihima hakuna gorko deb na'am hakuna debbo e gorko mum onon bandirabe be an baamu gorko waya an baamu debbo on paami hakuna gorko waya debbo e wadi chawse ay kon ko woni do odon paami dum allah wi faba asu nele hakaman nundudo gorko min ahlihi to bangi koreji gorko o wa hakaman nundudo gorko min ahliha e koreji bangi debbo o ay masalan gorko to bangi koreji debbo o e gorko to bangi koreji gorko o nele to na'am ben yew sebe jehi ewa kala e mabbe be kumpito alhaali on way sebe tawi ko gorko o toni be baajo gorko o yo artu e debbo o horotoni debbo so tawi ko debbo o toni be baajo debbo o yo artu e gorko o horotoni gorko so tawi kadi be faami be do hankata hayso gondina ko ko wona histoire so ko wada histoire be tiarde be tiarde be masala ko woni Allah wi in yurida kambe nyaawobe be sebe muyi islahan mujinde bismillah yuwaffiqillahu Allah hawridina baynahuma hakkunima ko de gorko o e gorko debbo Allah han lambal naan o seeraaji nan aliman ko gambi kala huude khabiran kumpiti der no humpitori bowa naan wa abudallahu salaam wa abudallahu ngotidine Allah naan wala tushriku bihi shay'an hurdindine Allah e huude ko wana Allah wa bil walidain na'am moddene jinnaabe mon be tanan be moddin gol ne wana de jinnaabe mon kigana debe moddeneebe na'am wa bizil qurba jomiraabe malladal bandiraabe mon benne moddene dum en diggane dum en wal yataama aliyatimeebe moddene dum en diggane dum en wal masakin miskinaabe moddene dum en diggane dum en wal dari zil qurba ko diido mo jiduda to bangi asko mo jiduda to bangi asko onon kadi koddi on modjan mo jiduda mo kottuda on jidaade kon onon koddi on kadi modjan foko zal dari zil qurba wete wal jari e koddido al junubi koddido goddudo onon koddi kono on jidaani afami onon koddi kono on jiidaani walla odon jiidi kono on koddaani be kadi moddene dum wasahibi gondido bil jambito bangi mo dannotoda walla mo ndenduda meccal walla sandama kodduda e suudu moddel wasahibi bil jambi onon gonde suudu wotum
wabini sabili bi lawol tajjo ene danno onon danno to walla o ari do ada jogi modjanmo ko ma malakat aymanukum non ne ko jeydum nyaame mon horde mon be kalfudon maccube mon be kalfudon modjane inna allaha lamda allah non la yuhibbu yida man kana o lati do muhtalan ko moniki ni do fakhuran basato do yimbe ko rokka allah yida o allah yida moniki ni allah yida basato allah yida ala mawni kinare no wadi ko kati gori na wana mawni kinare fo mojjani ala won mawni kinare ne mojj na nelad allah wi atakabburu alal mutakabbirina ibadatun mawni kinade e mawni kinido ko dawal allah na cherma barka he wi takabburun tawadu un tazallulu na awsaduha mahmudatun ya fulu ayya koy finaade na e yankinaade e mawni kinaade hoto urtuta kala hen ko urti moddaani awsadu ha mahmudatu hakidaade buri yettede kala hen ko hakidi buri hoto mawni kin ha burta ko hoto yankin kada burta won hakkuni tan sa yi tan da da fa ada monto ya se na monto ya say da tello tello da so sa telli ma haley ayer kala monto donka sa ngabbi ha do yida tellade donka dum won hakkuni tan awsadu ha mahmudatu de ko burtu de فامي ده الذي الذين نبين يبخلون بين دوا كو وادي ادومن ويامرون الناس ان جمر يم به بوكل داوغول ويكتمون ان تشودا ما اتاهم الله كو الله ركيم من فضله تو بانغي بودال موم الله ركما غاندال تشودا الله ركما جودي داوا هنا يهودي يانكوبي الله ركيبي غاندال صفاجي نلار الله تشودي بي تشلي حالندي ولا نانيا جودي تشالدا اسكودي الله وي بي دون كان واعتنا للكافرين من فدني يدوبي ايدو غدي من فدني عذاب لته مهينن كوينوجي الذين بين ينفقون بين غندودا ان نفقا جاوديل مومن ولي ينفقون اموالهم بين نفقا جاوديل هون كون نفقت كوري ا الناس ييغينا دي يمبه ان كولا يمبه وند نانا با نعم ولا يؤمنون بالله تونغوم دينان الله واليوم الاخر غوم دينان نيلوما تشكيتي هون نافي غيبي مكناك Allah wi ben don de ko ben woni be Allah fodani lette musde woni wallazina ko wawul adfi wallazina eben na ben kati yunfiquna be en nafda amawalahum jawdele mon ri'a annasi sabu yeginaade yi wala yu'minuna taw gonginta billahi Allah wal yawmil akhir gonginaani nyalawma cakkiti ben don de kum ko Allah fodani lette koynoji faman yakuna shaytanu lahu qarinan na'am kala mo seydaani wonani cindo diido ene golla yamiroore seydaani kono na beedo hudaabe badata ni fasa aboni de gari nan cindo diido tawde ko seydaani Allah wi wa ma za alayhim holko wadata be holko hebata be holko wonata e dow mabbe law amanu billahi sannabe gumdinino Allah wal yawmil akhir be gumdinino law ma cakkitir wa anfaqu sannabe natino mimma razaqahumullahu ko Allah arzigidibe holko Allah wadata holko Allah wadata sa gomdini gomdini nelaado Allah a gomdini yalla ma ko tattada ko akki holko Allah wadan ma Allah wata ma hidar ko innama darar fi ma huma alayhi sa nani lorka ko be ngone dum ko kana Allahu sayarani Allah non bihi mabbe aliman Allah ko gandu do fay jazihim bima amilu Allah woni jowo ko be ngol Allah inna Allah ida jina so tawi min gaddo yi nyara yawmal qiyamati dum ko ikhbarul waqi'i halam ko jogodo aroyta wana joni dum so wadde taw ha e kala lenol bisahidini sedemo ene sedo na'am e mumen
annabi nelanodo e mumen yawmal qiyamati daro ene setto e lenyol goddon lenyol annene an nelado Allah wa jiina bika min gadduma annene ala haula yedo bedo makana sedde sa tawi odon juula gandon ko poddon halde ha difton wa juula odon juule odon gonde janaba de ene harbi odon juule odon gonde janaba illa abiri sabili so wana mo ganduda ko tajjo lawul ene danno danyani ndiyam aha ngama lesa ko juula wala wadde odon juule hatta taghtasilu a woto so on loti bo on gairi so jidi juula tanni do no on kam nyaawode mo ma re mo halan tanni do no tabi wa in kuntum marda naam so tabi non asa ada wande janaba asellani sa memi ndiyam adane lor wala beydat rafi o wala lelna dum selluti aw ala safarin wala janaba o danya don ko danya koy dangal ada wande janaba wala khaira aw dane sandik aw jaadun mi Thank you.
katuji gafuran kafro alam tara bela ayani ila allazina fawde ben utura kanot nasiban gadal min alkitab to bange gandal to bange gandal be dokka gadal to bange gandal yow goram yastaruna dalala ebe ngostito gandal gal matere be itta kawal ko gandal fano fewdu ko be batta majjir wa yuriduna be muye anta dillu sabila bele odon ngofa lawol odon jurbe be litakunu mithlahum bele bayonna be bayini wallahu alla non a'lamu kanko woni gandudo bi a'da'i anje mon fa yukhbirukum wa halana hal khambe fatakum be ina yawma ayyo tembi tembayli dum be mbiddi son goddum tembi jeyngol mi hema mera en so wana balde chapande nay de dewno den ngari de te tanira min dewno ngari dum fukam be mbaydi dum fukam be mbaddi deftere mabbe nanay biblu a joomi batti dum to tembay waya ko be mbiyane laan Allah sallallahu alaihi wasallam so yemiri be huune tembi sami'na minnani ko kalda wa asayna kuna min gofi masalan yamiroore ma wasma anannu ghayra musma'in awana nanate do ko haaji nannu kono naneta wa ina be mbiya kadi nelaada Allah nana ayna ko amen kadi wado nuhiya an khidabihi biha be kada noma noddirde mo non de wonno dum moy kono hala jannorni holko be mbadirta non layyan on jebi altinatim dem dem ma wada anan e tojjude fi dine dine nani doftima wasma ananno tan wanzurna ndar min lakana khairan lahum dum burno ma jandel ra'ina way ko na gayna ko amen tan ko bonnude be fiibi nan ko ra'ina fandar min ko non ko hala mabbe koro ko majjani ko ayiba wa aqwamu wa buri numbude
ujjadugol mabbe fala yu'minuna bi gumminta illa qalilan so wala seeda mabbe koy Abdullah ibn Salam fiidi wondi dum ya ayyuhan nabiyina utul kitaba ihi mudun yahudiyan qad na'am rakka bi daftar son bawi aminu gumina bima nazzalna kumingu go musaddiqa gusine min qabliku adi an nudmisa de min melti tawjuhan jese mon gonto chagga fana ruddaha min dutta jese de ala adbariha e chagli mumen aw nala anahum wala min kudabi min momtabi min battabe baadi tugi tugi kamala amma no min mumtirno ashaba sati yumira bi asaruni do wuro halata min battirno ben madum baadi ni min battira ben non kambe bedo so dum men wuro wa kana sara non amrullahi nyaware allah maf'ulan ko ko golle be ay o jippi Allah bi wuqne Qur'an ayyo sudum ala na min batta on ba walla jese monde min batta le ga na sun goona jidde batta jese batta ga ayyo bi Abdullah ibn Salam nani dum na ay o yittu yimo tan o diri o ari ko wonde huude e mabbe kambe yahudi en ko na ko yetti o ya rasulullah na wa ma kuntu ara an asira ilayka hatta yatahawwala wajhi ila qafaya ayyo o yimi sikka no bodo yetto ma so wana e wa yasam go asira chaka sabu hul ko wi sina umar jangi odo aye e kaabul ahbar na'am kaabu gore wiide ya rabbi amantu ya rabbi aslamtu makhafat an yusibahu wa'idaha sabu hulde dum hade hade masalan o de Thank you.
ولا يزنون الذي في مستمتعك فلمت فتيلا قد دار من تمرور الذي يزور النار حالي كيف يفترون هم من تسلمت على الله ان الكذب فلا وكفى به منه اسما بكى مشينا di ahada hu emin ngad ndur فإن كان ما تقولون حقا فاسجدوا لهذين السنمين so tabi ko kaldon ko ko goga ngare tujene di jalengidi di ande yahudi en ki jabata du fa faalu kambe wele yahudi ko be je tujene jaleng laati usa umma qali ka ta kan ko أبو سفيان وي نعم وانا فرتابي دي بادو بيبو
afami na humma qala abu sufyan li ka'b na abu sufyan wi ka'b inna kamru'un taqra'ul kitaba ayyo antane do kewdo jangude deft na wa nahnu ummiyuna minankum min humam binnebe hay gota e da min ganda fa ayyuna ahad asbilan ana haru am muhammad na hole mon ha amen burbe fewde dine o minen buri fewde dine wala ko muhammad ay قال كأبو كأبو بيمو أعرض علي دينكم حالا دين محبطة فقال أبو سفيان لكأب bindol bodewol bindango sabone ko do nyojjata sa nyojji e gayni hankanti anati ko jeli fo keba jeeba no beldada jeeba do beldada tawa alga ha cedele gote